Neema, maana hono peeño. Woni kanko Allah, o tagan on juuɗe, o tagan on koyɗe, o tagan on gite, o tagan on maana noppi. Oɗon njaha maana e dow leydi he. Woni neema maana hono peeño o, neema cuuɗiiɗo o, Allah hokki on maana cellal. Wa minan naasi, ene jeyaa yimɓe, man yujaadilu fillaahi, mon yeddondiri e diine Allah, bi hayri ilmin, ko aldaa e ganndal, wala hudan, wonaa peewal, wala kitaabin muniir, wala deftere maana jalbunde. Wa idaa qiila lahum, so tawi a wiinii ɓe, ittabi'uu, ndewee, ma anzala Allaahu, ko Allah jippini, qaaluu, ɓe mbiya, bal, ɗaccu, nattabi'u, minen de amin ndewa, ma wajadnaa alayhi aabaa'anaa, ko min tawi jinnaaɓe amen no ngolla ko, minen de maana ɗum maana min ndewata. Qaala, on sahaa Allah wii ɓe, awalaw kaana, yehi kamɓe kam aɓe ndewa ko ɓe tawni jinnaaɓe maɓɓe. Awalaw kaana seyɗaanu, mbela hay sinno laatiima seyɗaane, yad'uuhum, ene nodda jinnaaɓe maɓɓe, ilaa azaabi sa'iiri, fewde e leepte maana jeyngol, aɓe ndewa maana hono jinnaaɓe. Saɗa ñemtini jinnaaɗo ma kay, yo hono jinnaaɗo o wonno ko e dow laawol maana peewal. Kono so jinnaaɗo ma wonaani e peewal, ƴeew laawol peewal maana ndewa heen. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wa ila Allahi aqibatul umur. Wa man kafara fala yuhzinka kufruhu, ilayna marji'uhum, fa nunabbi'uhum bima amilu, inna Allaha alimun bi dhati sudur. Wa man yuslim, kala on jebbilɗo, wajhahu, zaati makko, ila Allahi, fewde Allah, wa huwa, kanko, muhsinun, on woni maana moƴƴinɗo maana hono golle, faqad istamsaka, on de maana jogitiima, bil urwatil wuthqa, e ɓoggol maana tiiɗngol. Kala on jebbiliniiɗo Allah, maana o jaɓi Allah, on de maana nanngi maana ɓoggol maana tiiɗngol, ngol wonaa maana taƴowol. Wa ila Allahi, fewde Allah, aqibatul umuri, ko e maana wattande denndaangal maana geɗe, denndaangal maana geɗe nduttoroo maana ko e Allah. Wa man kafara, kala on jedduɗo, fala yuhzinka, oto mette an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kufruhu, maana keefaraagal makko. Ilayna, fewde amen, marji'uhum, woni maana ruttorɗo maɓɓe, fa nunabbi'uhum, maana min kabra ɓe, bima amilu, ko ɓe ngollunoo. Inna Allaha, no Allah, alimun, Allah de maana mo anndi, bi dhati sudur, ko woni maana becce mooɗon, ko de maana Allah ne anndi ɗum. Numatti'uhum, min paydahum, min deɓe oɗo aduna, qalilan, maana seeɗa, thumma nadarruhum, yewti min ƴooña ɓe to laakara, ila adhabin ghalidh, fewde leepte maana muusɗe. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda layaqulunna Allah, qul alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamuna. Lillahi ma fi as-samawati wal ardi, inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Walaw anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, inna Allaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, inna Allaha sami'un basir. Wala in sa'altahum, wallahi so tawi a naamndiima ɓe, man khalaqa as-samawati wal arda, hol tagɗo asmuuje tagi maana leyɗeele, layaqulunna Allah, ɓe mbi ko Allah tagi maana ɗee ɗon geɗe. Adi min wi alhamdulillahi, yettoode ngootini Allah, e feeñde hujja e dow mooɗon. Bal ɗaccu aksaruhum, ko e maɓɓe, la ya'lamuna, maana nganndaa ɗum ɗon. Lillahi, no woodani Allah, ma fi samawati, denndaangal ko woni asmuuji, wal ardi, e ko woni leyɗeele, mulkan wa khalqan wa abida, fof ko laamanteeri Allah, ko tagoore Allah, ko maccuɓe Allah, wala yastahiqul ibadata fihima ghayruhu, haandaani reweede maana e dow e les wonaa Allah gooro. Inna Allah, no Allah, huwal ghaniyyu, kanko woni jonde kiniiɗo, e ga maana tagoore makko, hay sin tagoore nde rewaani mum, hay huunde alaa ko ustata e laawol makko, alhamiidu, kanko woni maana jettaaɗo e golle makko. Walaw anna ma fil ardi, wallahi hay sinno maana laatiima ko woni e dow leydi, min sajaratin, maana e leɗɗe, aqlamun, mbattaama maana kuɗi, wal bahru, maana maaje ɗe, maana mbattaama ngombuɗi, yamudduhu, maana ɓeyda, min ba'dihi, caggal ɗeen maaje, sab'atu abhurin, maaje jeeɗiɗi, maana goɗɗe ɓeydaama heen, pour winndude maana kaawisaaji Allah, ma nafidat kalimatullahi, kaawisaaji Allah de maana ngasata. Hay sinno leɗɗe gonɗe aduna ɗe fof e heewde, kañum fof ɗe cettaama, ɗe mbattaama maana kuɗi, maaje gonɗe aduna ɗe mbattaama ngombuɗi. Caggal muɗum Allah ɓeydi heen maaje jeeɗiɗi, maana goɗɗe mbattaama ngombuɗi, pour winndude kaawisaaji Allah. Ma maaje ɗe kora haa laaɓa, kuɗi ɗi maana kela, ma nafidat kalimatullahi, taw kaawisaaji Allah maana ngasaani. Inna Allah, no Allah, azizun, Allah di maanaam ko poolɗo e laamu makko, hakimun, karalla e golle makko. Hay huunde yaltaani maanaam ganndal Allah. Ma khalqukum, wonaani tago mooɗon, wala ba'sukum, wonaani ummitinde on, illa ka nafsin wahida. So wonaa wayi am min Allah, comme no tagde maanaam fittaandu maanaam wooturu ni. Onon fof maanaam tagoore nde heewde. Allah wi tagoore mooɗon e ummitinde on wayaani e bannga min Allah, so wonaa comme no tagde maanaam fittaandu maanaam wooturu. Mbiyatmi ko yo won tan maanaam wona. Inna Allah, no Allah, sami'un, ko nanoowo kala maanaam konnguɗi mooɗon. Basirun, jiyoowo maanaam golleeji mon. Alam tara anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'una min dunihi al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyu al-kabir. Alam tara, mbela a anndaa, anna Allah, no Allah, yuliju al-layla, kanko e naatnoowo jamma, fi an-nahari, e nder ñalawma, jamma o ustoo maanaam ñalawma o ɓeydoo, wa yuliju an-nahara, amo naatna maanaam ñalawma, fi al-layli, e nder jamma, ñalawma ustoo jamma maanaam ɓeydoo, ko ene sahaa maanaam dabbunde, walla sahaa maanaam ceeɗu, ko Allah woni baɗoowo noon. Wa sakhkhara ash-shamsa, kanko woni eltuɗo naange, wal qamara, e lewru, kullun, kala heen huunde, yajri, ene doga maanaam e nokku muɗum, ila ajalin musamma, haa alhajal maanaam innangal, woni haa ñalawma darnga. Wa anna Allah, no Allah, bima ta'malun, ko oɗon ngolla, khabirun, Allah de ko kumpitiiɗo maanaam golle mon. Dhalika, ko jangtaaɗo o, bi anna Allah, no Allah, huwa al-haqqu, kanko e maanaam goonga maanaam tabitɗo. Wa anna ma tad'una, ay ko ndewoton min dunihi, ga Allah, al-batil, ɗum noon de ko huunde meeranteere. Wa anna Allah, no Allah, huwa al-aliyyu, kanko woni toowɗo e tagoore makko, al-kabiru, maanaam mawɗo. Alam tara, mbela a yiyaani, anna al-fulka, no laaɗe, tajri, maanaam haɗe ndoga, fil bahri, e nder maanaam maaje, bi ni'matillahi, neema Allah, liyuriyakum, mbela haa Allah holla on, min ayatihi, yoga e kaawisaaji makko. Inna fi dhalika, woni ko haalaa ɗo ho, la ayatin, maanaam ko dalillaaji teskuteeɗi, li kulli sabbirin, wonande kala won muñɗo e goofi Allah, shakurin, mantoo neemaaji Allah. Wa idha ghashiyahum, so tawi maanaam hippii ɓe kamɓe yedduɓe Allah, mawjun, maanaam bempeƴƴe, kaz-zulali, baaɗe no kaaƴe maanaam toowɗe, on sahaa da'awullaha, ɓe nodda Allah, mukhlisina lahu dina, ɓe laɓɓinana Allah maanaam noddaandu. So ɓe njole laaɗe maɓɓe, ɓe njehe nder maayo maanaam geeji, e on sahaa so tawi bempeƴƴe mawɗe maanaam ngarii, fodde maanaam no kaaƴe, e on sahaa ɓe ngona e ñaagaade Allah, yo Allah danndu ɓe ɗiɗo maanaam kulhuli. Falamma najjahum ilal barri, so tawi min ndanndi ɓe fewde e jeeri, ɓe njalti e nder maaje he, fa minhum muqtasid, ene jeyaa e maɓɓe maanaam hayhindiiɓe hakkunde keefaraagal maanaam e liimanaagal, ene jeyaa heen kadi maanaam heddiiɓe keefaraagal mumen. Kono ma yajhadu bi ayatina, yeddataa aayeeje amen, illa kullu khattarin, so wonaa on neɗɗo janforooɗo, kafurin, gubbo maanaam neemaaji. Ya ayyuhan nas, e mon yimɓe, ittaqu rabbakum, kulee maanaam joomon, wakhshaw, maanaam kulee yawman, ñalawma ngannduɗaa, on ñalawma de so tawi o arii, la yajzi walidun, jinnaaɗo maanaam nafataa, an waladihi, ga ɓiyiiko, maanaam o nafataa ɓiyiiko maanaam hay huunde. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahil gharur. Inna Allaha indahu ilmus sa'ati wa yunazzilul ghaytha wa ya'lamu ma fil arhami wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Inna Allaha alimun khabir. Ya ayyuhan nas, e mon yimɓe, ittaqu rabbakum, ndeentoɗee maana kaɗe maana joomon, maana kulee maana joomon, wakhshaw kadi maana kulee yawman ñalawma, mo ngannduɗaa on ñalawma so arii, la yajzi nafataa, walidun jinnaaɗo, an waladihi e ga ɓiyiiko, hay huunde alaa ko waawi duncande maana ɓiyiiko, e ga maana leepte Allah. Wala mawludun, wona kanko ɓiɗɗo o, wona kanko jazin maana amo danda, wala jazin maana amo nafa, an walidihi e ga jinnaaɗo makko, shay'an maana huunde. On ñalawma de so tawi o arii, jinnaaɗo hay huunde waawaa nafde ɓiyum, ɓiɗɗo hay huunde waawaa nafde jinnaaɗo mum. Inna wa'dallahi, ayno fodoore Allah de, haqqun ko fodoore maana goonɗunde. Fala taghurrannakum, woto hoomtu on, alhayatu dunya, nguurndam aduna, haa mbaason goonɗinde maana Allah. Wala yaghurrannakum, woto hoomtu on, billahi no Allah ɗo, algharur, seyɗaane maana koomto. Baali ko noon noon, o ñalawma so ari. Naam. Hay huunde alaa on mbaawanɗa ɓiye, ɓiye hay huunde waawanaama. Naam. Wadde ɓiye o, woto rew maanaam belaade ɓiye, naam, haa ɓiye han ma rewde Allah. So a rewi maanaam belaade ɓiye, naam, haa ɓiye haɗiima rewde Allah. Walla maanaam ɓiye wanniima, naam, maanaam ko Allah yiɗa, Nelaaɗo yiɗa, janngo yawmal qiyaama, so a yii ɓiye o, naam, a dogat maanaam ɓiye o. Ɓiye o kañum ne so yiima, naam, kanko ne maanaam o dogere. Wadde o ɓiɗi maanaam o dogiima. Naam. Wadde rento maanaam ɓiye, naam, kono majjinde men ga diine Allah. Inna Allaha, ayno Allah, indahu, e nder makko ɗo, naam, ilmu sa'a. Ko Allah mo na woni jogiiɗo, naam, hono ganndal ñalawma darnga. Naam. Ñalawma darnga o ma nde o arata, ko Allah gooto heerti maana ganndal muɗum. Naam. O yunazzilu, Allah ne jippina, al ghaysa, maana hono toɓo. Naam. Ko Allah woni maana gannduɗo, sahaa nde toɓo maana jippoto. Naam. Ya'lamu, kanko woni maana gannduɗo, ma fil arhami, naam, ko woni e nder ranngaaji maana rewɓe, so gorel walla so dewel. Naam. Nde ɗo maana toɓɓere so nde toɓɓaama, e nder rannga maana debbo, naam, ko Allah woni gannduɗo, mbele nde ɗo toɓɓere wonano ko gorel, naam, walla maana ko dewel. Kaɓirɗe kese maana garɗe hannde ɗe, naam, hay sinno aɗa mbaawi anndude, ɓiɗɗo ko debbo walla so gorko, naam, alaa taw ɓiɗɗo o daña maana lebbi 4. Naam. So dañii lebbi 4, e on sahaa ko nden joomum waɗata écho, naam, o waawa anndude mbele ko gorel walla ko dewel. Kono sahaa nde woni toɓɓere nde kay, naam, ko Allah gooto woni gannduɗo. Nde ɗo maana toɓɓere, naam, mbele ko gorel woni ɗo walla maana ko dewel. Wa ma tadri nafsun, naam, hay gooto maana anndaa, maada taksibu gada, naam, ko jogori heɓde mo janngo, mbele so moƴƴere walla so bonande. Naam. O anndaa ɗum maana kanko neɗɗo o. Neɗɗo anndi tan maana ko fini. Naam. A anndaa ni ko jogori heɓde mo e ñalawma pinɗa o. Alaa ko haali ñalawma janngo garoowo o. Naam. Wa ma tadri, hay gooto anndaa. Wa ma tadri nafsun, naam, hay gooto maana anndaa, bi ayyi ardin tamutu. Naam. Hol leydi ndi o jogori maayde, si o maayata ko Siin ñubbaami walla maana ko leydi ngonndi. Naam. Ko Allah gooto woni maana gannduɗo ɗum. Inna Allah, no Allah, naam, alimun, Allah de maana mo anndi kala huunde. Khabirun, mo humpiti maana kala huunde. Naam. Ɗee ɗoo geɗe ko Allah anndi ɗum. So welaama noon kanko Allah, naam, on waawi huuñtande mo jola, wooda ko anndi ɗum maana ɗee ɗoo geɗe. Naam. Suuratu Sajadati, naam, ko e simoore Sajada. Naam. Makkiya ɗum ko makkiyankoore. Wa hiya, simoore nde, 30 aya. Naam. Ko ayaji maana 30. Bismillahi arrahmani arrahim. Naam. Alif lam mim. Tanzilul kitabi. Naam. La rayba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarahu. Naam. Bal huwa alhaqqu min rabbika. Litunzira qawman ma atahum min nadhirin min qablika. Naam. La'allahum yahtaduna. Naam. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayyamin. Naam. Thumma istawa ala al-arshi. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in, afala tadhakkaruna. Naam.